page 104 et 105 ka tafsir Al-Qur'ana 2. Inna menen ka sura 4. Awhayna, men wahayni, ilayka, faade ma, kama awhayna, wano men wahayniri, ila Nuhin, faade annabi Nuh, wan nabiyina, e annabaaɓe hedditiiɓe, min ba'di, iwtirɓe ɓaawo makko. Wa awhayna, men wahayni, ila Ibrahima, faade annabi Ibrahima, wa Ismaila, wa Ishaqa, wa Yaquba, wal asbati, e taaniraaɓe ɓeeɗo ɓen, wa Isa, wa Ayyuba, wa Yunusa, wa Haruna, wa Sulaymana, wa atayna, men okki Dawuda, annabi Dawuda, zaburan. Wa rusulan, e nelaaɓe buyno hakkunde ɓe. Qad qasasnahum, gum ni men qissinoke fi maɓɓe, alayka, e dow ma, min qabilu, ko adi. Wa rusulan, e nelaaɓe buy kadi no ɗo, lam naqsusum, men qissake fi maɓɓe, alayka, e dow maɗa. Wa kallama Allah, Allah noon yewtidi Musa e annabi Musa, takliman, konnguɗi moƴƴa. Rusulan, ɓee ɗoo fof ko nelaaɓe mubashirin, ko ɓe weltinirteeɓe waɗugol ko moƴƴi. Mubashirina, ko ɓe weltinooɓe, wa mundirina, ko ɓe hulɓinooɓe, kamɓe nelaaɓe. Li alla yakuna linnas, fii wota laatano yimɓe ɓen, ala Allah, e dow Allah, hujjatun, dalil, preuve, ñande darnga, innugol menen ko ɗum ɗo haɗi, maa ko ɓaa ɗum ɗo waɗaali, ko ɗum haɗi. On faami ka? Ba'da rusuli, ɓaawo nelaaɓe neleede. Wa kana Allahu, Allah laatake, azizan, ko tedduɗo, hakiman, ko ñeeñuɗo e ñaawre makko nden. Lakin Allah, so ko woni tun Allah, yashhadu, imo seediti, bima anzala, kon ko jippini, ilayka, faade ma. Allah daali anzalahu, o jippini nde Alqur'aanaare, bi ilmihi, e sabu ganndal makko. Wal malaikatu, malaikaaɓe timme, yashhaduna, hiɓe seediti, ɓe tawa. Wa kafa billahi, Allah woni shahidan, non seede. Inna alladhina, annde no ɓen kafaru, yedduɓe, wa saddu, ɓe sakki, an sabilillahi, ɓantugol laawol diina Allah kan, qad dallu, wallahi gomɗii ɓe e majji, dalalan, e majjere, ba'idan, woɗɗitiinde e peewal. Inna alladhina, annde no ɓen kafaru, yedduɓe, wa zalamu, ɓe tooñi, lam yakunillahu, Allah kadi wonaali goy, liyaghfira lahum, o yaafoo ɓe, o filliti non, o wowlino naane, wala liyahdiyahum, o fewnataa ɓe, tariqan, e laawol, illa tariqa jahannama, si wonaa la ko laawol yahayngol ngol ka jahannama. Qad ja'akum, gomɗii arii on, ar-rasulu, nelaaɗo Allah o, bil haqqi, e hoore goonga, e hoore soobe, min rabbikum, iwruɗo ka Joomi mon. Fa aminu, o wi'i men yo min gomɗin, khayran lakum, ko ɗum ɗon ɓuri on moƴƴande, gomɗinee ko ɗum ɓuri on moƴƴande. Wa in takfuru, si tawi woni on yeddi, on salike, fa inna lillahi, annde ko Allah jeyi, ko Allah woodani, ma fi samawati, ɓe kon kammuuli, wal ardi, ka leydi, wa kana Allahu, Allah laatike, aliman, ko annduɗo, hakiman, ko ñeeñuɗo e ñaawore makko nden. Ya ahlal kitabi, kono yimɓe defte, la taghlu, wota on fanni, wota on feƴƴintin, fi dinikum, ka nder diina mon, wala taqtulu, wota on waru, wala taqulu, wota on wu'u, alallahi, liɓon e Allah, illa al haqqi, si wonaa goonga. Innamal masihu, annde no mema sella, Isa bunu Maryama, Isa ɓiɗɗo Maryama o, rasulullahi, ko nelaaɗo Allah, wa kalimatuhu, ko konngol Allah alqaangol o feri ɗum, ila Maryama, faade e neene Maryam. Wa ruhun, e ruhu, minhu, immorde ka makko kanko Allah. Fa aminu billahi, Qur'an wi gomɗine Allah, wa rusuli, e nelaaɓe makko ɓen. Wala taqulu, wota on wi'u, salasa, Isa ko tataɓo e tatoɓe. Intahu, haɗite ɗum, khayran lakum, ko ɗum ɓuri moƴƴande. Innama Allahu, annde no Allah, ilahun, ko reweteeɗo, wahidun, gooto, subhanahu, laaɓaɗo woodani mo kadi, an yakuna lahu, nde laatanto mo, waladun, ɓiɗɗo. Lahu, kanko woodani, ma fi samawati, ɓe kon ko kammuuli, wa ma fil ardi, kon kon ka leydi. Wa kafa billahi, Allah yoni wakilan, hoolorteeɗo, reenorteeɗo. Lan yastankifa, kono yo nefinaaki Almasihu, mema sella, an yakuna, nde o laato, abdan lillahi, ko ɗum woni jiyaaɗo Allah. Walal malaikatul muqarrabun, wona malaikaaɓe ɓattinaaɓe ɓen kañum kadi woni ko mawnintinani ɗum. Wa man yastankif, kala mawnintiniiɗo, an yakuna, nde o wonata, abdan lillahi, jiyaaɗo Allah. Kala mawnintiniiɗo an ibadati, e rewgol Allah, o accayke ko ngongre nden fokkiti tiiɗude. Wa yastakbir, o mawnintini, fa sayahshuruhum, aray kanko Allah o mooɓitoya ɓe, o immintinoya ɓe, ilay faade ka makko ñande darngal, jami'an, ɓe denndaangal. Fa amma alladhina, amma ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salati, ɓe golli golleeli moƴƴi, fa yuwaffihim, kanko Allah o yoɓay ɓe, ajrahum, ujurahum, joddiiji maɓɓe ɗin, wa yaziduhum, o ɓeydana, min fadlihi, immorde ɓural makko ngal. Wa amma alladhina, amma ɓen no, istankafu, nefiniiɓe, wastakbaru, ɓe mawnintini, aw yu'adhibuhum, ma ɗum letti ɓe, fa yu'adhibuhum, kanko Allah fo an o lettiray ɓe, adaba, letta, aliman, musude. Wala yajiduna, Wala yajiduna lahum, heɓantake ɓe min dunillahi ko hewta Allah, waliyan giɗo, wala nasiran wona wallowo. Ya ayuhan nas, kono yimɓe, qad ja'akum, gom ɗi ari on burhanun dalil, min rabbikum, iwruɗo ka jomum ɗum woni Alqur'ana. Wa anzalna, men jippini alaykum e dow moɗon, nuran annora mubinan ɓanguɗo feeñuɗo. Fa amma alladhina, amma non ɓeɗo amanu gomɗinɓe billahi Allah, wa atasamu ɓe jogiti bihi Alqur'anare nde, fa sayudkhiluhum, aray Allah naada ɓe fi rahmati e nder yurmende makko nden minu immorde ka makko, wa fadlin e ɓural. Wa